hande min jaɓɓi hande oɗo ñalawma ko ñalawma bello e amen weltare weltare mawde nde tawno minen so wiyama ɓamtare han ko rewɓe rewɓe e sukaɓe ɓamtare wawa wonde ɗo rewɓe ngala ko adda ɗo ko fof ko nafoore amen nafoore sukaɓe jeunesse o nafoore minen rewɓe kadi e nde tawno ko adda ɗo henno koko wiyama ndema ndema kam ala palto yimɓe fof ne ndema hen kadi min jogui ɗo pelle pelle fedde mawde GPF nanɗo e nder wuuro he kadi ko fedde daride kadi yidde kadi yidɓe kadi ndema te ɓe puɗɗima ɗum ɓe kolliri ɗum kadi wonno ligguey o fof ko ligguey dental eɓena mbaɗa hen koɓe mbawi te inchallah ma yaaru yesso oɗo canal mahateɗon ɗo ɗo gonɗen ɗo ko périmètre gonɗen ɗo agricole donc ɓe goni koye fewnide canal o pour wasa dans le temps min dañno rawane ko ha guese ɗe puusi min mbasa dañde ɗum hikka centre o kadi ko sukaɓe e rewɓe fof yimɓe fof ma dañ hen nafoore nde wonno emin joguino caɗele rassemblement somin mbaɗano réunion min jahatno ko galle chef de village walla min jaaha au niveau de la mairie kono hande ɗum ɗo c' est un joyau ko joyau mo gandanɗa hoorema yimɓe fof ne mbawi naftorade ɗum te so allah jaɓɓi gonɗo sababu ha min dañi ɗum ɗo woni son excellence Oumar Demba Ba so allah jaaɓi ma yaccin ɗum e nder commune Mbolo Birane ma yaccin ɗum e nder arrondissement ma yaccin ɗum e fofoof saabu waɗimi adorade Mbolo c'est la phase test ko Mbolo ɓe gallori kono so allah jaaɓi ma diwtoye Mbolo inchallah ko yiiɗi wadde ko Mbolo une vitrine de la commune daroggal ɓe yiiɗi wadde ɗum e nder commune Mbolo Birane nder arrondissement e nder département nde wonno rewɓeɓe ko dariɓe sukaɓeɓe ko dariɓe donc mo yettani allah yettat sababu emin jetta allah emin jettaɓe no fewi technicien ji gonɗi ɗo aussi waɗamin accompagné emin jetta allah emin jettaɓe e kay merci.